so neɗɗo no wire yimɓe ɓe powɗodirta ko ɓuuɓeje murtode yimɓe noga capannayo gara e ɓuuɓri murtoki jooɗo hen hewɓe ene koota gila wiraka par ce que mbawa muñjide saabu ɗo jooɗe ala ndew ari o waɗi caali terrasse kene wona 15 métres juutendi 9 métres jaajendi o wi ɗum ɗo yo wonɗo wonana horkoƴere naaɓe kala mo duttiɗo jomum waɗa ceenal fewna ha fewi garon naton ɗo jooɗɗon taw on keñaki seremɓe ko ɗon dañata occasion wawde wajade julɓe ɓe tawa ala heñare ala haydara kono noon haɗani ɗon par ce que sen kaali to mayde en kalat gurdam gurdam ɗam horkoƴere fof meeɗi jooɗade reemi ndema ka boni ha laaɓi sayde wiɓe on gonta rem par ce que oɗon ndewe kalis mo ganduɗa on joɓata ɗum 10 millions on mbawa yoɓ ɗum noon min dokkata on campagne on gonta rem kono noon Allah e moƴƴere mum kamɓe les responsable ndemaka nde ɓe kaftiɗo ɓe jeehi mbaw ɓe tawimo toon ɓe kalnimo o wi rafi kalis hatta on remde o waɗi ko chèque mo 13 millions o wiɓe onon e poolel naaɓe horkoƴere jeeyi 10 millions poolel jeeyi 3 millions jeehe mbaɗe remboursé ñamani moɗon mbawon remde donc ɗum ɗon koto banggue agriculture kono haɗani ɗon golle Abdou Karim ne jaaji éducation ndew ari ɗo o tawi ko collège horkoƴere ko ɗanniyankoɓe e GRDR e ballodiral président communautaire gonnoɗo biyeteɗo Abou Kane mano collège o mais collège o waɗi ko 8 salle de classe hande horkoƴere mawni diwan mum mawni ɗo ko jangge janggoɓe no goodi ɗo jangge ala ndew ari o mahaniɓe ko 2 salle de classe o soodi 200 table banc o fecci ɗum école aji ɗi o wi ɗiɗo école aji ndehe ɓeydore table banc uji saaluji ɗiɗi mami ɗi mi waɗa ɗum équipé ha timma donc ɗum ɗon kadi koto banggue éducation to banggue darde makko e nder jangde kono kadi haɗani ɗon jamaji ɗi e jumaji ɗi toonne kadi o hattaka toon nde o ari ɗo o mahi ɗo ko jamaji ɗiɗi walla mbiyen juma e jama ha gasi o waɗi réfectionné jamaji ɗi o tawno ɗo ɗi foof pentira kanji foof o yeehi Dubaï o soodi tappiji o ari kanji foof o waɗide équipé juma mo horkoƴere sonorisation mum hande hay grande mosquée ɓurani min sonorisation moƴƴo o soodi sonorisation ku moƴƴo mo ganduɗa sa wiyama ko ɗum ɗo sonorisation sooda aɗa wawi wiide sonorisation jarani ɗum o soodi o addi o waɗi installé e nder juma mo horkoƴere o donc ko nonne kadi o waɗirta e nder nokkuji keddiɗi ɗi foof to banggue jumaji to banggue jamaji kono haɗani ɗon de omo yaadi e joom guure en ɓe saabu ko kanko woni laamɗo walla mo Allah hokki hunde wi pelle almameɓe pelle joom wuroji so Allah jaaɓi mboɗo fiɓi kala hitande so yaajede waɗi mboɗo lutti wawde ko mbawmi ko mami tottu on biyeji makka 2 billets o fuɗɗi wadde ɗum ganduɗa hoorema koye 2019 o nawi almami goto makka o nawi joom wuuro goto makka ɓe gona jeeyaɓe e nder horkoƴere kono nde ɓe keeɓi tikkeji mabɓe ɓe mbaɗi tirage Allah waɗi heeɓi ɗum ko guuriki Samba Joom naajo goto e Ballel Sowenaɓe naajo goto ɓen jeehi hen makka Allah waɗi deuxiéme année o hawre pandémie ari covid 19 hunde nde darti kono ko anniya moƴƴo o joguino wallide ma almami ya makka taw wona ene wi ko almudam nawi kam walla ko wuramen waɗi pe nawi kam ala taw ko Abdou Karim tan ƴetti oɗon initiative wallodirde e mabɓe kono haɗani ɗon rewɓe groupement ji féminin wonɓe ɗo henne e nder wuuro ngo eɗen mbawi wiide omo yaara e pompe uji ɗiɗi ɗi ganduɗa horkoƴere jooɗoto paana pompe ɓe noddamo o wiya yo neɗɗo moon ar Dakar joni joni ara o sooda pompe 4 millions 500 eɗen mbawi teskade hen e pompe cakkitiɗo nde o soodi pompe o waji ɓe mbi ko min cuusa huɓɓude pompe o ñalawma par ce que courant o ene wona moƴƴo no fewi wota pompe o sumde ɓe kuɓɓata ɓe gaccata ko ha hedde 1 heure du matin ɓe kuɓɓa ha 4 heures du matin ɓe ñifa nde noddumomi kalamo o wiɓe yoɓe kuɓɓu pompe o 24/24 so sumi hay soko hande kikiɗe gara noon kadi mi sooda noon pompe goɗɗo horkoƴere jotako taw ala ndiyam taw eɗen mbaɗi installé pompe Allah waɗi on pompe dogui kene wona 2 ans et demi hay caɗele gote jeyaka e muɗum haɗo gonen ɗo hande pompe o nenno e nder forage o
donc e nder hen kadi pompe wuro ngo wimo c'est vrai pompe o moƴƴi kono noon ko courant o woni mo ganduɗa forage o heɓani indépendance mum to banggue électricité saabu woni koye nder ɗum ɗo mo ganduɗa ko MT gonɗo e nder wuro ngo foof ko yimɓe fof e forage o ndendi o wi ɗum noon mami waɗanmo ligne makko banggue o waɗi MT mo ganduɗa ko 12 millions waɗi coûté o soodi o hokki wuro ngo yo wad hande nen ɗon so a waɗi raccordé ko fawi koye hande koye comité de forage hayso ko hande ɓe paari eɓe mbawi wadde installé kono fof fonno yoɓete hen foof yoɓama ha timmi ɗo en min ɗo pressing ala ɗo ko kanko soodi matériel pressing o hokki sukaɓe rewɓe o wiɓe liggoɗe o soodi gandanɗa hoorema kala koni wiye matériel siège uji boluji e palatuji kanko e debbo makko ɓe totti rewɓe ɓe mbi gollire ɓe guitti une somme de 2 millions ɓe mbi rewɓe ɓe ndehe ñamlodiri e koye moon mbaɗon mutuel kala ko dañon ko onon jeeyi haydara min cohlani hen donc jeunesse o la même chose jeunesse o ko waɗani ɗumen ko mboɗo sikki histoire horkadiere ala meɗɗo waɗani ɗum jeunesse mo horkadiere to banggue sport nde wonno ko sportif o wonde horkadiere naɓe guila mo woni élève ka o meeɗi wonɗo kadi président OACAV mo ganduɗa semme donc ko neɗɗo ganduɗo culture diwan o ganduɗo ko woni guure ɗe ganduɗo ko woni ganduɗa hoorema jeeyede wuuro ganduɗo ko woni nafde wuuro ɗum waɗi wuuro ngo ɗo hande o ara ɗo ko omo woni neɗɗo tedduɗo omo woni neɗɗo cohlaɗo no feewi no feewi no feewi omo woni neɗɗo mo ganduɗa yimɓe foof ne jogui belemma e makko kono ko neɗɗo l'islami yanke diine yanke kala komo haalda ma o fawata koye Allah wi nulaɗo Allah wi o fawa hadis Allah hokkimo ɗum o yurnima bindi woodi ko andi hen donc Oumar Doro Koumé vraiment somi woni ɗo ha subaka mi wawa gaynude golle Abdou Karim Sall e nder horkadiere e nder diwan horkadiere enen dañi sens e nder oɗo direct hollude modification gonɗo e nder programme makko en kaalino e nder programme uji goɗɗi ɓennunoɗi en mbi Abdou Karim Sall arata ɗo henna ko jeudi 29 décembre à 17h ha 18h so Allah jaaɓi so ari o jaɓɓama tuggandema to jaɓɓugal makko fuɗɗi ha yetto galle makko so gaynima wadde discours pour wadde remercier dendagal jaɓɓinoɓemo so gasi yimɓeɓe kotat poftoye kanko e délégation makko ɓe pofto so finama subaka 6h du matin mbinoɗen ko yahata ko diwan Tamba o yaha toon mouvement AKS ene jibina toon o yaha o yidira e mumen o ñalda e mumen kono e nder programme o ɗum ɗon waɗama modifié donc ene wayno étape Tamba o en waɗama suspendre donc ma en gartoy e détail uji mum inchallah donc o waɗi suspendre étape Tamba o wadde firti ko ñande aljuma subaka so Allah jaaɓi so fini ɗo e nder wuro ngo o finirta ko salmodirde e yimɓeɓe e bandiraɓeɓe gure wuro ngo e gure ɗene jarani caggal hen saabu koɓe reconnaissance ji e nder ligguey mo kalɗen he en kaali hen en tonggui hen woni emploi de jeune woni hay dawñi en tonggui hen hono ɓen e hono ɓen ene jiiɗi ruttude mo teddugal bandiraɓe makko seela mabɓe wonɓe diaspora en jiiɗi ruttude mo teddugal donc ɗum ɗon au lieu waɗe samedi inchallah jogoɗen wadde ɗum ko ñande vendredi subaka so Allah jaaɓi ɗum noon ko wiide bandiraɓe ɓe tan eɗen ɗamini monsieur le ministre maire de commune mo Mbaw Abdou Karim Sall eɗen noddi yimɓeɓe fof yooɓe gar eɗen ñagonoɓe Allah kala gimmiɗo galle mum ari jaɓɓade Abdou Karim yo taw Abdou Karim e jaam kanko o wona ɗon e jaam o hoota o tawta e galle makko e jaam ɓe gara e jaam ɓe koota e jaam kono eɗen noddiɓe hay goto wara heddo 17h inchallah yen ɓawlin tali o ha ɓawla o gandinan Abdou Karim Sall vraiment wonko waɗi ɗo henna kono wonko tawi ɗo henna